caggal yettude Allah e julde nelaɗo sallallahu alayhi wa sallam en calmini dental ngal fof Buuɗi Diaw calma e organisateur zone Gamaji. Caggal nde yettude Allah e julde nelaɗo sallallahu alayhi wa sallam en calmini kala jeeɓowo yeɓirde nde e ummade duuɓi sappo koye damal he kewɗen wonde kono hay caɗele ngala to batte yimɓe natoɓe ɓe kala neɗɗo ina naata no foti natirde ara kadi jooɗo yeeɓa taƴa biye mum hay caɗele ngala e biyeji ɗi hay caɗele kadi ala e natoɓe e tawi ko Allah kam hay probléme ala hen. Ticket o cukalel yoɓata ko buuɗi nogas mawɗo yoɓata ko 40 eyyi amin dañire noon zone o kam tawi ko Allah ceelaw ala hen wuuro ɓurgo ceelaw wawde nadde kadi aɓe tinni e bakte organisation kamɓe ceelaw wuuro ceelaw ngo aɓe jagganori yimɓeɓe aɓe naata aɓe paasa ɓe ngala hen haare ɓe ngala hen duko ɓe ngala hen haydara kadi hay probléme kala ko zone o foti yoɓande hoore muɗum ko zone o yoɓanta hoore mum ete ko kamɓe ceelaw nangui hen juuɗe mabɓe e doole mabɓe kamɓe mbaɗi hen foof hay probléme kam ala hen ine yooɓe ala hay caɗele eyyi erango faade supporteur uji ɗi kamɓe fof aɓe tinni ɗum noon yooɓe ɓeydu tinnare Allah jarama kadi ɓe jarama Allah jarama kadi ceelaw jarama eko taari ceelaw kadi jarama ɗum noon eɗen noddi yimɓeɓe foof ɗum ɗo ko fijirde laamu ngu wi so école uddi yo sukaɓe foof ndendu piija sukaɓe men enenne commune Gamaji yo rendu ara ɗo fija waɗa no foti waddini duuɓi ɗiɗo foof ko ɗo e ceelaw ko ceelaw yonta organisen ɗo mbaɗen biyeji joɓen arbitre aji joɓen sécurité joɓen joom yimɓe renoɓe basuji joɓen foof ceelaw noon ina jaggi hen yimɓeɓe foof ina jetta ceelaw kadi ina yetta ɗum noon Allah jarama onon wa Gatamar TV on jarama Allah jarama kadi ceelaw jarama. Assalamu aleykum ko Baydi Ouseni Sy ɗo e ceelaw président d'organisation de l'équipe de ceelaw. Damal ngal saaha ene waɗa caɗele seeɗa kono ko artirde haqqille mum tan e wadde négocier yimɓe par ce que yimɓe ene jiiɗa yeɓde ene jiiɗi kadi football ko gartam mumen ene jiiɗi ɗum no feewi kono noon kadi so yimɓe gartiri haqqillaji mumen tan enen foof ma en jiidir ma en jewtu taw watta caɗele ngol ko biyemo 50 emo nogas eyyi kono a faama tan joni kam no jamono wayni tan hay ɗum yimɓe ne mbadde hen doole eyyi kono waɗi kadi ballal no feewi par ce que sa teeyi tan ma yaade yimɓe liggodira e mabɓe ñooɓe jiiɗirni e ceelaw guila rawane guilmin puɗɗi ha joni machallah kala nde waɗa ɗo henni kamɓe zone o foof aɓe jiita hen koye mabɓe eyyi kala joɓeteɗo hen ene heeɓa hen jobde mum no timmirta kono Gamaje saaha ene ngakka no feewi par ce que hay yimɓe wuuro ngo ɓe gara ha yebde kono ɗo e ceelaw e diwan kam machallah aɓe jokkodiri kadi aɓe jiiɗi football no feewi ɗum tagadi so waɗama ɗo rek ene adda ko heewi eyyi guila yeeyoɓe ha e foof eyyi machallah kam ɗo kam ko top eyyi kay kamɓe koyema sino saago mabɓe taw hirande fof ko ɗo waɗata fa era konngol gadingol era ngo ko yo yimɓe gartir haqqillaji mumen ɗum ɗo koko gasata eyyi ɗum ɗo so heewi ko 1 mois rek eyyi te kadi foof ko bandiraɓe ceelaw e diwan foof jiidi yumma e baba yo yimɓe jaaru par fair play équipe aji foof kala ɗo jaaɗa ɓi kawma ɓi yumma wadde yo yimɓe jokkodir mbasa sofno ɗum eyyi par ce que ɗo so gasi tan kala ko keewi guilay mayde guilay cuddungaji guilay tout enen ndendi ɗum wadde gartiren haqqillaji men mbaɗen tan ɗum ɗo ko fijirde e jaleɗe eyyi mi salmini bandiraɓe foof.